tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni damga ngenara lowre jinga seyena jeeri yela tumbere e falo banta mayo kunda bayo kunda kon waktu yoni hato getema kame banja gara ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hoorejo jagorɗe Mohamed Boun Abdallahi Dionne e batumo hanki sakti konngudi mo saha mo gonden coggu gerte andama ton to leydi Mauritanie gardiɗo suudu ñawore townudu leydi Oumana e kikiɗe hanki omo jogorno hirtanade gardiɗo suudu ñawandu leydi Mauritanie kono wo geddi hirande ton to leydi Mali ko jango waɗi toon koni yankoɓe ɗiɗo jiyaɓe hinde fama e ko ɓen tigui mbasi fittanumen e nokku biteɗo ñam fonki ton to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba ko fate Yahya Jammeh oɗo saaha mo gonden ɓe o warani ɓe kay jiiɗi ko yo nangue wo nawe yesso lawola kabruji meɗen jolam jaberi ko haali Abouba woto gonde joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogas e joyyar koma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale hoorejo jagorɗe o woni Mohamed Boun Abdallahi Dionne waɗi batumum hanki e tuma kay nde ɓe jewti ko fati e banggue guerte e caggal noon nde diƴƴe jippi ndungu ngu rema ha gasi caggal kay nde guerte keɓa oɗo saaha mo gonde noon ɓe taƴi coggu ganduɗa taw guerte poɗɗe wawde yeyede nder leydi Sénégal oɗo saaha mo gonde noon kilo guerte kala ɓe kolliri jarata kene fota wonde buuɗi capanɗe nayyi e taw kadi ene fawi buuɗi ɗiɗi dowa ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Sénégal gonnoɗo toon to Afrique du Sud e kanko noon wo sakti toon konngudi makko ngam wiide kay leyɗele Afrique naɓe kala poti ko rentude ɓe mbaɗa lawol lana jordi e tawa kadi lawol lana jordi ka koye leyɗele Afrique kala ndewata beele kay Afrique ne wawa jokkodirde ko fate banggue jokkodiral ko fate jeygu e kame wostodirde miijoji kame wostodirde kala kene golle e nder leyɗele ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale gollotoɓe e taw kadi koko fate banggue leɗɗe fina tawa woni safroɓe tan taw kadi ko safara fina tawa ɓen noon ɓe bindino kayitol mabɓe ɓe dokkino sarɗiyankoɓe leydi Sénégal beele kay e gueɗe mabɓe kala ene mbawa wattede e gueɗe laamuyankoje e caggal noon nde laamugu kay fonno yurnitade ɗen gueɗe walla ni sarɗiyankoɓe nde ponno yurnitade ɗeɗon gueɗe ɓen noon ardiɓe ko fate banggue safaruji taw kadi ko safaruji woɗeɓe kamɓe noon ɓe kolli hen mette mabɓe no fewi kamɓe noon ɓe kolliri ɓen safroɓe taw kadi ko joguiɓe leɗɗe cireteɗe laddeli men ndi e gona yimɓe heɓlaɓe gona kadi yimɓe anduɓe leɗɗe tokade tigui rigui eɗen gueɗe noon so tawi gotama e suud sarɗeji ndi leydi ndi wonata hunde moƴƴere no fewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Fouta toon to Damga kalen e wuuro witego Ganguel Soule to nanoɗo ñalawma hande ko potital manggal woni toon ko fate banggue uddide toon e taw kadi ko suudu safrere ndu mawdu no fewi e nduɗo hen suudu noon koye ballal leydi France kame sukaɓe ɓesgu leydi Sénégal naɓe kala e sukaɓe Ganguel naɓe kala kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ko waɗa e ndun suudu safara e koppareji mum ne qime e temedere sappo e joyyi million e koppareje franc CFA e Ganguel noon ne tawe capanɗe joyyi e jeeɗiɗi kilométre hakkude muɗum e wuuro witego Kanela kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen halifa walla to mbiyen oɗo saaha mo gonɗen ambassade mo leydi France ene tawtora kame ardiɓe halifaɓe diine kame aada e dilloɓe e laamu kala ne tawtora toon to Ganguela ha joni kabruji men e ɗemgal pular paɗin ko toon to Tamba taw kadi koye nokku biyeteɗo e tawadi to noon ko accident musɗo wanno toon e taw kadi fera toon ene waɗino e moto mum koɗo hen suka gorko biyeteɗo Fili Ndawa e kanko noon ferimo ko biyeteɗo Moussa Ba e Moussa Ba jarowo duuɓi capanɗe tati e joyyi ene wonno e camion taw kadi rimduno ko ƴulɓe ko on tigui ferimo kanko noon Fili Ndawa wonno tigui koye téléphone e caggal noon nde dadiɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi taw kadi ko dadiɓe ɓe kusanara e nde ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi ɓe kolliri kay wonde joom camion ko kañum tawi ferimo ñalawma hanki onon wadarima yesso ñawo toon to Tambacounda oɗo saaha mo gon
gonden omo tawi cuuɗi dumbirɗi toon to Tamba kanko fili o noon wona wonoma to morgo oɗo saaha mo gonde noon o wirama e nokku biyeteɗo Tawadi semgi wi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie e gardiɗo suudu towndu taw kadi ko ndu ñawore to leydi Oman taw kadi ko arabeɓe e kamɓe noon ɓe mbaɗino pottital mabɓe to leydi Mauritanie ngal pottital noon ɓe jewtidanno kay koye gardiɗo suudu ñawore ndu leydi Mauritanie e caggal noon nde batu mabɓe gasi on noon noddinoɓe kamɓe kala hirande beele kay ɓe mbawa hirtanade e taw kadi ɓe kirtonto ɗum ko ardiɓe suudu ñawore towndu ndu leydi Mauritanie e tuma noon kanko gardiɗo suudu ñawore towndu ndu leydi Oman e nde wari omo ardi kay nando makko walla tan mbiyen jaadiɗo makko nde ɓe gari ɓe jetti noon ɓe tawi ɗon musique kewɗo doole no feewi kanko noon hollirama o wona o ɓurani yidde musique no feewi ha tenti kay dillere wande nani hen ko ɗon tigui woni o rutti kanko e jaadiɗo makko wo tefa noon ko ɗon tigui wo geddi hirande o tawtoraka ɗum waɗi haalaji kewɗi noon e taw kadi koye arnoɓe ngan sanga ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen lawol Rosso Nouakchott toon noon ko suka gorko goto e fawa jungo taw kadi ko biyeteɗo Ibrahima kanko Ibrahima tuma kayde dadi ɓe gariti oto makko mo dognanno ko ɗon tigui ɓe nandimo kayitaji werla o yaltini carte o rokkiɓe ɗen carte noon winda hen kanko ko dadiɗo leydi Mauritanie tene kadi wo jeeya koye hinde gendarme tuma noon nde mbaɗi en loskoji mabɓe tawi kay kayitaji ɗi ko fenade wo jeeya kay hinde gendarme e tene kadi o meeɗa kay jeeyede e nder tenniji leydi ndi ko ɗon tigui ɓe nanguimo oɗo saaha noon omo tawi cuuɗi dumbirɗi omo fadi ñawore makko toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen taw kay ko ardiɓe e ko fati e banggue ko ardiɓe ko fati e banggue téléji walla jaynderi leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe koliri ñalawma hanki o hay télé goto walla nin tan mbiyen hay ayawo goto walla habrirde wotere ɓe jamirani yo yaltin haydara e caggal kay kanji kala nde ɗi gudda e yontere ɓennude saabi ɗum noon e koɓe joɓani ko wiyete lempo ko oɗo saaha mo gonde noon hettuɓe on fannu ɓe koliri kala kay guddiɗo ha yaltini kay hay soko konngol gotol o saaha mo gonden ma gueɗe tedduɗe fawe e dow muɗuma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jaynde witende ami kamɓe ɗon ɓe koliri e taw kadi ko dewɗo e jagorgal kalfinagal ko fate e cellal ɓalli joddima e kalfinaɗo ngaalu taw kadi ko ambassade mo leydi China kamɓe noon ɓe joddima ñalawma hanki o ɓe ciifodiri ciifande mabɓe e wonde kay ma leydi Chine maha ko wiyete clinique mawɗo e nder Nouakchott ɓe maha ɗon kadi ko wiyete logement ji caggal mum maɓe guittu safroɓe e toon to leydi Chine tawa kadi ko ɓen mbawata toppitade ngal gollorgal ngal ciifodira noon siifodirama e nandiral taw kadi e tawtorede ambassade mo leydi Chine e taw kadi ɗum waɗi ko toon to Nouakchott ñalawma hanki o sengi wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali noon e ko jango musgo waɗi e nokku biyeteɗo Sumbi e Sumpi ene tawe 20 kilométre hakkude muɗum e ñamfuki walla mbiyen hakkude mum e ñamfuke noon ne tawe e nder leydi ndi e toon noon ko waɗi boniyankoɓe kay pellodiri ha wuli jaw e ɓeɗe hen wiiteɓe e fama en taw kadi ko koniyankoɓe leydi Mali ɓe dañi noon warde hen yimɓe ɗiɗo taw kadi ko jeeyaɓe koniyankoɓe leydi Mali ɓe gañi hen goto caggal mum noon ɓen wat boniyankoɓe jeehi boli mumen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali nokku biyeteɗo Joro taw kadi hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Ouane e ɗin nokkuji noon dañi janguji taw kadi ko ñalawma heccengo janguji musɗi no fewi ha ganduɗa yoga kay remoɓe wonɓe nden falde dañi dahede ene tuma noon wadɓe ɗiɗon janguji ɓe e jeeya tigui koye yimɓe Hamadou Koufa ha joni toon to leydi Mali keddoɗen oɗo saaha mo gonɗe noon finoɓe e Bamako enen jogui caɗele musɗe no fewi kamɓe noon caɗele mabɓe tigui rigui ko nguɗo henna ɓowgu taw kadi ko ndew e mawgu ɓurgu wawde addude jontinoji ko ngun tigui teska e nder Bamako e hoore muɗum oɗo saaha mo gonɗen noon yimɓe hewɓe ne jogui kulhuli mawɗi no fewi e caggal kay o saaha mo gonɗen ko wiyete jontinoje ene teska e nder Bamako e hoore muɗum ɓandu Wulloru Kame Touré taw kadi koko wiyete paali ɗum noon ɓe teskima e ko fati e banggue diƴƴe baloje hay ko fati kay e fotinaji dufeteɗi e fofde ko ɗum tigui addata nguɗon ɓowgo e kamɓe noon ɓe ñaguima laamu ngu kamɓe finoɓe Bamako yogay mabɓe kay cettima e jayde witende Mali Active ɓe kolliri kay e berti juuɗe mabɓe faade laamu leydi ndi nde laamu ngu wallataɓe kay e pelle dariɗe beele kay mbawa pompande ɓe beddaji ɗi e pompe e beddaji kamɓe mbal
tonto leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen finoɓe Bamako e hoore mum enen jogui taƴele musɗe no fewi caɗele mabɓe noon oɗo saaha ɓe kolliri e nder Bamako e hoore muɗum oɗo saaha ko ɓowngu woto woni toon taw kadi ko ɓowngu ndew e ngo tobokoɓe kewi wiide e kala saaha ana fel noon ko nguɗon tigui o saaha woni toon taw kadi ne tampiniɓe no fewi e kamɓe noon ɓe kolliri aɓe berti juuɗe mabɓe faade laamu leydi ndi nde wallataɓe kay beele ɓe dañat pelle dariɗe beele kay mbawa fompande ɓe yoga e nokkuji beele kay nguɗon ɓowngu ne wawa yaltude Bamako ha laaɓa e caggal noon hollirede wonde oɗo saaha mo gonɗen toon to Bamako o saaha mo gonɗen ko wiyete jontinoje woni paludisme ne kewi e nder wuuro ngo ha heewi e settima ɗum yoga kay hoɗɓe leeɗe ha tenti kay ɓe jettini ɗum yoga kay safroɓe wonɓe kay cuuɗi cafrirɗi ɓen kay kolliri oɗo saaha mo gonɗen ñawɓe ɓurɓe wawde arde kay nder cuuɗi cafrirɗi ɗi e ko ɓen tigui wonɓe e nder leeɗe ta tenti kadi leeɗe ɗe ɓuurani labde no fewi ene teska kay o saaha mo gonɗen ɓowɗine kewi e nder Bamako ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale ngal ɗo hen leegal bitegal ata bogo noon leegal ngal ene waɗi kene fota wonde e 1jeetati galle kamɓe noon ɓe kolliri ken wona joni duuɓe kitale ɓe ngala ko wiyete diƴƴe e kala jamma so tawi tan yeehi ha woni 20 heures ha fayen ma subaka ko nden tigui robiñaji ɗi ciwata seeɗa hay ɗum ne kadi koma jogoɗa e 400 ma e junggo nde mbawa dañde ndiyama kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbi kala ko ɓurti ha ɓurti o saaha mo gonɗen ɓurti ha ɓurti kamɓe noon maɓe daro e yeeso laamu ngu e beele kay laamu ngu ne wallaɓe ɓe daña diƴƴe labɗe taw kadi ko labtuɗe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to Guidal oɗo ñalawma hande noon e ko garmi gara waɗi toon hakkude dadiɓe kay kamɓe ɓeɗo hen wiiteɓe loni ma en garto hen tawi waɗi ko oɗo ñalawma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗon labde e toon to leydi Gambi paaɗen toon to leydi Gambi noon ɓeɗo hen e taw kadi ko waranaɓe yimɓe mumen e laamu Yahya Jammeh ala kay ko woni yidde mabɓe o saaha mo gonɗen e so wona kay Yahya Jammeh yo fawe junggo yo Yahya Jammeh fawe junggo ñaawe hono kayno wadɓe bonneji ñawirte ni ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba ɗin ɓesguji lorade e laamu Yaya Jammeh ha joni ene jokki tan pelenteji kewɗi jippade e tan e kalmisade Yaya Jammeh gam o wawa artirede ɗo e o ñaawe ene wayno oɗo biteɗo Ousmane Sode omo jeeyaɓe Yaya Jammeh ñawdanno to fate banggue sida o wi on waktu Yaya Jammeh ne tottannoɓe leɗɗe teɗen leɗɗe ɗe hay jawdi wawa ñamde ɗum sah noon innama aade uyɗen leɗɗe ɗe eɓe ñamanno ten kadi eɓe jara tene kadi ene woodi docteur eɓe ganduɗa nan ɗo e nder leydi ndi ha joni enen kontini golle mum te ɓe nde enen ballitano oɗo Yaya Jammeh e gon safaro o wiide kanko o wawa famde ɗum de saabu ɗum Yaya Jammeh loriɓe woɓɓe mabɓe maayi woɓɓe mabɓe kadi ene wayno keeɓi caɗele tigui rigui ñaw muɗum ene ɓeydima oɗo waktu ɗum noon saabi ha ɓe jippini pelante mabɓe gam tan Yaya Jammeh wawa artirede ɗo e nder leydi ndi wawa ñawede saabu kamɓe ɓe o ñawdanno wiyon wawi ñawdude ɓe ñaw sida ɗum woni hunde ko ganduɗa ko piyande e gaɓule weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde nene Abouba ɗo e leydi men kodde nene Abouba to leydi Gambi sen giwi to leydi Gambi paaɗen koto Niger e Niger noon oɗo saaha hande walla mbiyen guila hecciyanki ɓe jaɓɓima hoɓɓe yonɓe no fewi e taw kadi ko ittaɓe toon to leydi Algérie e kamɓe noon koɓe ujunere neɗɗo hen temedde ɗiɗo walla mbiyen ni hen temedde ɗiɗo ko ɓiɓɓe malinaɓe taw kadi yaltin ɗuma e ko biteɗo Sharifa Mouhammad Haydara kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui mette mawɗe no fewi e tuma kayde laamu leydi Mali ha oɗo saaha mo gonɗen Haydara haalani e ɓen ɓiɓɓe malinaɓe kamɓe ɓiɓɓe Afrique naɓe ittaɓe toon to leydi Algérie e bedda kene wona kiloji jeeɗiɗi hakkude leydi Mali hakkude leydi Algérie kamɓe leydi Niger oɗo saaha mo gonɗen noon kamɓe yoga e mabɓe kay tacciri koyɗe mumen gam nadde e leydi Niger beele kay mbawa ruttade leyɗele mumen o saaha mo gonɗen noon hollirama aɓe goni e caɗele musɗe no fewi e kanko noon wo sakti ɗum koye jayde leydi France wiyetede RFI ha joni kabruji men e ɗemgal pular keddoɗen ko toon to Cameroun paaɗen e noromo Cameroun hollirama kay oɗo hen saaha mo gonɗen e Boko Haram guila kay fuɗɗi feñje toon basal ne fuɗɗi ɓamtade on diwana haade noon Boko Haram feñje toon so tawi a limi kala temedere e capanɗe jeeɗiɗi e nayoɓe kala ko wasɓe wonno oɗo saaha mo gonɗen noon e limore nde koko ɓeydi kadi yarude yeeso e tuma kay kene fota wonde capa kene fota wonde nogas e jeeɗiɗi hôtel e ko udda toon to
ɗo noro kene fota wonde e restaurant ji taw kadi koye galleji ñamirɗi no fewi ko gudda e gollorɗe kewɗe no fewi ko fate ndema yoga kay ɗacci guesi mumen e yoga ɗacci taw kadi ko yangaramo mbaɗanno so tawi ndemama e mbawa yeeyoyde taw kadi ko hakkude leydi Cameroun kame leydi Nigéria e kamɓe noon ɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri caɗele musɗe no toon ha tenti ko fati e banggue basal ha tenti kadi ko fati e banggue faggodo e sen giwi toon to leydi Cameroun paɗen ko toon to leydi Maroc roi Mohammed VI laamiɗo leydi ndi itti jagorɗe tati e ɗen jagorɗe noon o ittiriɗe ko saabu welsindade e nokku biyeteɗo Al Ousayma noon ne tawe nder falde Rifa soɗen teski noon on fannu noon toon ko caɗele musɗe garno toon ha seppoji mawɗi mbaɗi toon ha ganduɗa yimɓe yonɓe nanga hen gudda toon to Casablanca oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe kolliri kay wonde kanko roi o holliri kay ɗen jagorɗe koko belsinino nokku o no fewi ɓayde noon koɓe welsinnoɓe nokku o ha ganduɗa caɗele musɗe gari toon oɗo saaha mo gonɗen noon ɗen jagorɗe guittama e golleji mumen e ko siftindir noon fulɗino caɗele garno toon nde e ko suka goto jeeyowo liɗɗi tuma kay ɓen fittoɓe beddaji nde oto mabɓe warimo toon ko nden tigui ɓe puɗɗi filñiterde e toon to Al Ousayma noon ko wuuro tigui ɓurgo wawde awde liɗɗi e kamɓenen ɓe kolliri ɓe jeeya tigui koye nder leydi Maroc kono leydi Maroc toppitakiɓe no foti hannirde ni hen. Oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to États-Unis d'Amérique e kame leydi Chine kame leydi Allemagne ha toon to Irak kame Liba. Seydi Sar kabaruji men jolam jabberi puddotoɗen koto dowlaji dendude Amérique mbiyan noon Donald Trump siifi tigui e ñalawma hannde o sifande noon ko habde kay leyɗo leyɗe hadde 11 leydi yimɓe 11 leydi taw ko joguiɓe yimɓe ɓe hinde réfugié walla joguiɓe kayitaji réfugié gam nadde kay e dowlaji ɗin Amérique ɗen leyɗe ɗo joofi noon ko ndiɗo leydi wiyeteɗi leydi Corée du Nord leydi Égypte Irak, Libye, Mali, Somalie, Soudan du Sud, Soudan du Nord, Syrie e Yemen e kala kadi Palestine naji tawateɗo e nder ɗeɗo leyɗele taw jomum jogui ko kayitaji réfugié walla yiɗi arde toon ko mbaadi réfugié mbiyen ɓen foof noon ene cala tigui nadde walla ngalɗo kuulal ne haaɗi ɗumen wawde nadde e nder leydi Amérique ɗo noon e balɗe 120 walla mbiyen ɗo e lebbi 4 koto leydi Allemagne paaɗen sen kaale leydi Allemagne noon mbiyen e ñalawma hannde o laamu leydi Allemagne nawti tigui 14 neɗɗo tawa kadi ko jibinande Afghanistan naɓe mbiyen laamu Allemagne foof noon leydi Allemagne foof noon e jogade kuulal tawa kuulal ngal ene saali tigui leydi ndi nawtude neɗɗo walla yimɓe tawa yimɓe mumen de leydi nawtete ndi leydi ndi kareli goni mbiyen laamu leydi Allemagne noon yaɓɓingal kuulal nawti 14 sagata ɗum noon ko beele kay heddiɓe e nder leydi ne molti hen taw ko joguiɓe kayitaji réfugié walla dogɓe kareli beele kay jomum enen jooɗo jonde ko wiyete réfugié mbawa wadde ko poti wadde e nder leydi e koto leydi Chine paaɗen kalen noon e kaɗo lamba wiyete ko PCC noon woni parti communiste chinois ko lamba hoorejo leydi Chine hono oɗo biteɗo Xi Jinping noon mbiyen ka lamba noon e alarba hannde o ɓe 25 lewru yarkoma ɓe keɗini tigui hoolare faade e makko ɓe gardinimo tigui landa ka ɗo e duuɓi 5 paaɗi mbiyen ɗo e duuɓi 5 paaɗi noon ko kanko tigui ardoto landa ka ɓe kesɗini kadi kippuɓe o gollotto yimɓe jeeɗiɗi noon tawa kadi ko ɓurɓe towde martaba e nder leydi Chine gandama tigui e ñalawma hannde o ɓe o gollotto mbiyen e nder ɓen yimɓe jeeɗiɗi noon ko ɗiɗo tan tawate tigui wonnoɓe e kippu ɓennuɗo o woni kanko hoorejo leydi ndi e hoorejo jagorɗe mabɓe o jeeyi heddiɓe foof ko hesɓe ko joni tigui gaari e laamu e kañumen tigui joni gaari e nder laamu hen koto leydi Irak paaɗen mbiyen ɓeɗo hollo leñol noon wiyeteɓe Kurdistan ko yinno yanoɓe tigui référendum gam yidde jeytade e hoore mumen guila kay e lewru maynu ndu mbiyen oɗo saaha foof noon kala fannu haare leydi laamu Bagdad holliriɓe tigui laamu Bagdad holliriɓe tigui kareli beele kay yidde hollirdeɓe wonde yaadani e référendum mabɓe mbiyen ɗe balɗe foof noon ko garmi gara musɗo wonno hakkude mabɓe ha mayɓe e barmuɓe keewi e o saaha joni noon ene wayno tan ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe Kurdistan ɓe jatiri caggal gam kay e ñalawma hannde o ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi ko wiyete gelé ko élection mabɓe référendum walla mbiyen ɓe duttirima tigui ɓe kayiti référendum o ɓe goppiri ɗum ha laaɓi eɓe ñakonno kadi suɓade hoorejo diwan o e oɗo ɗiɗo lewru fandu walla liɓe paaɗi kono ɗum foof kadi ɓe kolliri ɓe kayiti ha laaɓi haalo pular noon ene wiya no haara way foof ɓuuri yami ɗaldima e Allah
koto leydi Liban paaden to leydi Liban noon mbiyen en kaalen e Beyrouth ko kañum tigi woni lamorgo leydi Liban mbiyen e nder Beyrouth noon ko fawru mawdu walla mbiyen dépôt taw ko dépôt mawɗo e nder dépôt noon ko kaake ɗeɗo kaake taw ko wiyete appareil uji ko wayno télévision ngaji ko wayno radio ji ordinateur uji e gueɗe mbaɗe noon walla mbiyen des appareils électroménager ko kañum tigi taweteno e ndun fawru mbiyen ndun fawru noon e ñalawma hannde o sumi tigi ha wonti ndondi ha e oɗo saaha noon hay goto anda tigi ko sa mbimi ndun cumu ko ɓuri larde tan kam ko million ngaji kewɗi cumi toon ha wonti ndondi Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men joolam jabbeɗi on ñaago ya oɗon ñaaga ya ko noon e darde nde jowon noon kono mbaɗɗade kayno fewi jolam jaberi ghali Abouba to leydi Gambie koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr ɗum ɗo wonno komin tonga noon oɗo kikiɗe hannde yo jamal hirane oɗon jaafo noon e leppiɗi koko taƴi ma en garto hen so gueno haaji